sénégalaise, sénégalais. Bandiraɓe Sénégal naaɓe, caggal nde jomiraɗo hokki en ummade e hitande e yawtunde eɗen payi e hitande hesere ko woni fayida meɗen ko yettude geno no hannirta niyete. Caggal ɗum eɗen jettamo ko noon kadi eɗen jetta dendagal ɓesguji leydi ndi kala. Eɗen jetta ɓen jogiiɓe ndenka e kisal leydi ndi, ɓen ɓe ganduɗa nena e ngoni e ndenka meɗen haɓe mbaɗira ɗum no hannirta niyete. Eɗen joganiɓe jettor keeriɗo. Ko noon jettirten hilifaɓe diine ɓe e hilifaɓe aada ɓe, saabu ɗum so tawi jaam kam e nanodiral e beldal so woodi golle maɓɓe nani hen. Ko noon kadi eɗen jetta jettor keeriɗo fewde ɓesguji leydi Sénégal naaɓe wonɓe toon to caggal leydi, ɓe ganduɗa nena gollo golle paayodinde, ɓe ngoni jambareɓe e kadi e ñeeñal maɓɓe. Wañede maɓɓe kam e koɗele maɓɓe ko ɗum waɗi sababu leydi Sénégal nena wuuri ha no hannirta niyete. En jettane kadi ɓen ɓe ganduɗa cuɓima leydi Sénégal ngam wurde ɗo e nder leydi he. Ko noonne kadi eɗen bertanaɓe juuɗe, eɗen bismoɓe e leydi ndi e hollirdeɓe tan wondeɓe ɗo e nder leydi he ene wonani gartam nde leydi ndi. Bandiraɓe Sénégal naaɓe, caggal nde cuɓami e dow gardingu leydi ndi, mi wondino e yeese jeese moɗon. E nden wondore mi hunanoma wonde mami ɗofto dendagal kuule e leydi ndi, noon kadi mamin ɗofto dendagal dosɗe e leydi ndi. Ko ɗum ɗon addanta min wawde wallude ɓesguji ɗi kala e kala ɗo ɓe mbawi hedde. Noonne kadi ɗum ɗon ene yaadi tan e ɗum ɗon komin kunanino on. Min gollima ɗum kadi min kaɓima hen woni tan ko yowiti e eɓɓore ɓesguji ɗi. Min golloro ɗum e dow jeytare, e dow rewnu ɗum e dow lawol, ko noonne kadi e dow potal, noonne kadi e jogogol payodingol ngol ganduɗa ina ɗofti dendagal podoje walla hakkeji yimɓeɓe kala. Ɗum ene jeeya e komin noddirta jubal jubanti. Ɗum ɗon noon ko e dow gonga tan ɗum wawi latade. Ɗum saabi hitande ujunnaji 2024 e hitande ujunnaji 2025 ganduɗa wonino duuɓi ɗiɗɗi ganduɗa min joɗima hen, min micci, min jurniti holɗo min gummi, nonne kadi e wawde yewtidde e moɗon holno min tawiri leydi ndi, nonne kadi e yewtidde e ɓen ɓesguli leydi ndi wonɓe toon to caggal leydi, ko nonne kadi e fuɗɗade golle ɗe ganduɗa moni kala nene fawi hen yitere muɗum. Ɗum ɗon jeeyi sababu leydi Sénégal ndene dari ene wayi musde fof. Ɗum ɗon addanali minen kam min mbaɗi feere hamin mbawi ustude ɗum ɗonne kadi haɗani kala ko foti ko yaade nana yaaha, kala kadi komin poti wadde pour min mbawa jaggande hen ɓen ɓe ganduɗa ko miskineɓe hamine goni hen. E ɗum ɗon hono no mbinomi nanni tan, min gusti ko heewi e ko ganduɗa ɓesguji ɗi ene katujini e muɗum, ko wayno maaro, ko wayno nebam, ko wayno suukar, goɗɗum e goɗɗum ko sakkiti ko tan on jii ko ndelam kuɓamɗam woni ko usti e tam e kuɓamɗam. Ɗum ɗon so tawi min qimima ɗum yettima e 300 milliards e ko fawi, ɗum ɗon ene wawi wiyede tan arti e juuɗe ɓen ɓe ganduɗa kañumen ɓesguli e leydi ndi ɗi ganduɗa kay ene jaltinanno e ñalawma kala. Ko ɗum jeeyi sababu mbeɗomo dari mbaɗa yetta no feewi laamu leydi e Sénégal e dow gartingu Ousmane Sonko horejo jagorɗo o, e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa kala ko foti ko wonde e nden fayida habini hen. Ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha Sénégal ɓeydima sembitinde ko yowiti e alhaali faggudu ko leydi ndi. Ɗum ɗon saabima yimɓeɓe ɓeydima jogade e hoolare e meɗen, ko noonne kadi nomin gollorto ni hewɓe hen puɗɗima yiite hen koye mumen batti arde ngam yidde gollodade e meɗen. Nden ɗon darde hamin daari hen no feewi. Kadi e on ɗon forum Invest Sénégal mo ganduɗa yuɓɓinanomo ɗo ete e nder leydi ndi, ɗum ɗon hollita tan ko ɓen ɗon joomen jawɗele en kolliti hoolare mumen e leydi Sénégal. En jokku ngam nangorande dendagal ɓen ɓe ganduɗa haɓe jogui caɗele, ɓen ɓe ganduɗa ene jogui caɗele to banggue e diƴƴe, ko nonne kadi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni baban galleji en e yuman galleji en, ɓemin cikki ene poti wawde wallitede, ɓenne kadi hamin mbaɗa peeje ngam wallidde ɓe. Ɗum ɗon saabi e nder hitande ujunnaji 2026 mamin puɗɗo ngam yobde ɗum ɗon ko wiyete ko bourse sécurité familial
caggal nde min jurniti ko yowiti e alhaali on ɗon fiche ɗum jeeyi sababu ni e hitande hikka nde min mbaɗi hen ina ɓuura ujunere coopératif ti e alhaali safaro ko heewi e nokkuji cafrirɗi min gudditi ɗum ngam ɓeydade sembitinde ko yowiti e alhaali safaro leydi ndi sami o kadi min ɓeydima ɓattinde ɗum yimɓeɓe ha ɗum addani maternité ji kewɗi dama yuɓɓitinede ɗum jeeyi sababu min gudditi ko ene tolni e 34 e poste de santé min dokkiri ko ene tolni e 70 ambulance taw ko ambulance médicalisé hamin gandi hokkirde ko ene tolni e 112 ambulance taw kay ko e hitande nde ɗo o fayande nde kono noon kadi Sénégal dartaki hay lawol gotol nene jokki hollirde on ɗon sembe mo jogui kala ko ganduɗa ko caɗele hamina goni hen ngam etade safrude ɗum jeeyi sababu ko yowiti e alhaali ndema ka e hitande nde ɗo ko heewi e ko yowiti e alhaali engrais min dokkiri ɗum kadi min dokki ɗum nde min poti ɗum nde hokkude ko noonne kadi hamina daari e ngam dusde e remoɓeɓe ngam hokkude ɓe ɗen ɗon karalle eɓe mbawi gollorade jeeyi sababu hitande hikka nde campagne ndema o ko campagne pattamlamo ko ndema moƴƴa waɗa e hitande hikka nde kawri ndi e to banggue guerte to ɗum walli min hamin ɓeydima sembitinde Sonacos sembitere nde min cembitini Sonacos addani min ɓeydi ko ene tolni e ujunnaji 2 gollotoɓe addani ɗum Sonacos wawde ɓeydide ɗum e ɓen gollotoɓe muɗum ko noon min ganniyi wallitirde ɓen ɓe ganduɗa nena gollo kadi ene jogui ɗin galleji gollorɗi taw ko galleji gollorɗi ɗi ngala doole no feewi ngam walludeɓe haaɓe mbawa daranade ɓen liggotoɓe ɗin ɗon nokkuji liggorɗi mbawa jogade golle ɗe no hannirta niyete banggue jangde kam e heblo e hitande yawtude nde min gudditi ko ene tolni e ujunnaji 2 salle de classe pawɗi 100 administratif uji e bloc usinaji kewɗi e nder wertago leydi ndi ɗum jeeyi sababu min dañi fattangue wadde recruté e jangguinoɓe hewɓe nawde ɗumen e nokkuji ɗi ganduɗa ko nokkuji katu jinnoɓe e jangguinoɓe ko noon min gandiniri ƴettude ko ene tolni e 500 jangguinoɓe ɗum taw ko jangde ha hininde nde minen jokki dusde ɗen ɗon golle hamin guddita isabaji keesi ko nonne kadi hamina ɓeydo yuɓɓitinde gonka daraji ɗi nonne kadi hamin ganni nannude science kam e ñeñal tafangal e en ɗon hebloji ko yowiti e alhaali ya garta o hamin ganniyi wadde peeje ngam ɓeydade yuɓɓitinde ya garta o hakkude guure ɗe beele jokkodiral ngal ene wawa webde e hitande yawtunde tan ko ene tolni e ujunnaji 2 piste rural ko ɗum woni komin keeɓi wadde e nder nokkuji certuɗi e nder leydi ndi ko noon min balliri ɓen hewɓe ganduɗa mbawano hebde e ndelam kuɓam dam mbawi ɗum hebde e oɗo saaha hitande ujunnaji 225 hawrata ko e hitande nde Sénégal ɓurata wawde gollade ngam wawde nannude koppareje e ko ganduɗa ene wawa nawrude e leydi Sénégal yeeso min gollima kadi min ɓeydima dadade no feewi ngam ko yowiti e golle fonctionnement o wawde ustude ko yowiti e alhaali gonka laamu ngu ɓeydade yewtidde e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni momin cifodirno ɗen cifanɗe ɗumne kadi e yaade ƴettoyde ɗen koppareje ɗe ganduɗa eɗen ponno ɗum hebde ko ɓooyi en keɓani ƴettude ɗen koppareje en nattinaɗe e nder ko yowiti ko ina nawra leydi ndi yeeso hitande ujunnaji 2026 e hitande ujunnaji 2026 wonata ko hitande nde ganduɗa min nattinat koppareje kewɗe e nder leydi ndi ko yowiti e jangde kam e safaro gueɗe goɗɗe ko ɗum jeeyi sababu e nder safaro ngo mamin nannu hen ko ene tolni e 90 milliard ngam wawde yuɓɓinde ko ene tolni e 35 centre de santé nonne kadi jokkita ɗen ɗon golle ko yowiti e on ɗon hôpital mo ganduɗa nen darne toon to Diamniadio on ɗon hôpital on ko yowiti alhaali cancer ko nonne kadi e yuɓɓitinde hôpitaux ji kewɗi to ganduɗa kay kaɓirɗe mumen ina poti hesitinede e on saaha amin ganni nannude koppareji kewɗe ko yowiti e diƴƴe ɗe e nden ɗon eɓɓore nde min jogui ngam ittude ndiyam ɗam toon to ladde guerre adda ɗum ɗo e Dakaru to Mbour Thiés e to Touba hamin ganni nannude hen ko ene tolni e 50 milliards
ko noon min gandi gollorade e nanude e koppareje goɗɗe ko yowiti e on ɗon pima kam e PUDC fof fandare nde ko yo nokkuji goɗɗuɗi ɗi mbawa yiide koye mumen eno leydi ndi yarata. Min gandi kadi ne pont mo Ziguinchor annude hen ko ene tolni e 25 milliards ngam fewnudde. Noon min gandi yuɓɓitininde on ɗon nden ɗon eɓɓore Diomaye pour la Casamance. E ngunɗon jillu ngum bannomi toon mi yino ɗin ɗon résultat ji ɗi ganduɗa kay ɓe tottirino ɗum. Mamin ɓeydo dusde ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe e dowri ndi. Min gandi nanude hen ko ene tolni e 18 milliards yowiti e ɗin ɗon coopérative uji ɗi ganduɗa min puɗɗima ɗum gollade. Ko noonne kadi hamin gandi nanude ko ene tolni e 91 milliards to banggue rewo to banggue hakkudere e leydi ndi. Min gandi ɗin ɗon agropole uji so tawi ɗi gari madi ɓeydu sembe wayno agropole mo Sud ponnoɗo wonde 55 milliards min nawi ɗum ha 109 milliards. Bad tan nanni hen ko ene tolni e milliard uji 40 e agropole Sud o. Ganni nanude 55 milliards e agropole hakkudere o. Banggue Kotki ko ene tolni e nogas to banggue Kotki ko ene tolni e milliard uji nogas haɓe gani ɗum nanude hen ngam fuɗɗade nden ɗon eɓɓore nde 30.000 logement o. Nonne kadi e dusde nden ɗon eɓɓore nde min jogui ko yowiti e yuɓɓitinde kotkiji dowri kotkiji ɗi e jimadi jagorɗo kalfinaɗo ko yowiti on fannu. Mamin jokku gollade yowiti e kuɓɓam ko ene tolni e 3,630 e jeeɗiɗi nokku min ganni hitande 2025 hokkudeɓe kuɓam. Wadde noon hollat tan ko 2025 e ɗen ɗon golle ɗe min puɗɗori e nder 2026 kadi ne o hollitat tan mamin ɓeydo woɗɗoyde e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa min puɗɗima ɗum. Babu ko wiyete ko connectivité universelle woni tan jokkodiral université ji e nder leydi Sénégal ɗo neɗɗo o wawi wonde kala ta ne wawi jokkodirde e ɗin ɗon université ji mbawi ɗum amin jiiɗi ɗum yuɓɓitindade 2026 ɗum ma addan ko ene tolni e million taw ko ɓesguli e leydi ndi amin ganniyi hokkudeɓe connexion taw ɓe joɓata hay mburu. Sénégal nene jokki jogade on ɗon démocratie mo andira ɗum ɗon ne yaadi e juɓɓitingol ene yaadi kadi e on ɗon droit mo ganduɗa kadi ne foof tan wonata koye dow yewtere nde ganduɗa e hitande kala eɗen mbaɗa ɗum. Office national mo ganduɗa ko dariɓe ngam haɓade kala ko yowiti e mbuñari darni ɗum. En noddi ko moni kala yo wat candidature muɗum beele moni kala wawa jeeyede hen. Caggal muɗum min cuɓima ɗen keele ɗe ganduɗa amin gandi ko min cikki ko ɓen poti wawde wadde ɗen ɗon golle no hannirta niyete ɓen cuɓa kadi ɓe cuɓira ko e dow gandal mabɓe ɓe cuɓira ko e dow hoolare mabɓe ɓe cuɓira kadi ko e dow mbawka mabɓe ɓe ganduɗa min desdina ɗum golle ko yowiti e ACIS ko fewti e ñawoje kam e ACIS aji goɗɗi ɓen kala gayni ɗen ɗon golle mumen ha tottiri min wadde ko ɗum jeeyi sababu e nder lebbi tati gadiɗi e hitande 2026 mamin ƴeew to nden ɗon eɓɓore ko yowiti e jurnitugol dosɗe ɗe ko yowiti e cour constitutionnel ngam e yurnitade ko yowiti alhaali conseil supérieur de la magistrature commission électorale nationale indépendante e ko yowiti e alhaali code électoral o yurnito to banggue sumgoji ɗi foof hamin ganni nawde ɗum toon to suudu sarɗiyeji ɓe mbawa ɗum wodde. To banggue jokkodiral hakkude leyɗele Sénégal nene ɓeydo hollirde hoore muɗum ɗum ko andira soko yaade koyɗe jaam yaade hesɗitinde kam e cihilagal hakkude mum e leyɗele kewɗe ɗum kadi e ardinde kaldigal e kalay saaha hakkude meɗen e leyɗele ɗe ganduɗa eɗen gollodira e mumen ɗum ɗon jibini hoolare nde ganduɗa guila nde Sénégal heeɓi jeytare muɗum ha joni kadi ne ɗum ɗon hollirta tan ko nden ɗon hoolare addani CEDEAO resdi Sénégal e ko yowiti e alhaali juɓɓudi kala ko yowiti e juɓɓudi CEDEAO e hitande 2026 ɗon hollirta tan wadde ko nden ɗon hoolare nde leydi Sénégal jogui nden golle payodinde ganda kay ko gollotoɓe ko yowiti e alhaali jokkodiral hakkude leyɗele nena gollo ɗum e nden ɗon golle payodinde ɗum ɗon si hollirta tan ko gonka leydi Sénégal. Hitande 2026 hono no mbirinomi ɗum ni tan ko hitande wonande kay cukaku ngu
ɗo hitande foti wonde ko hitande nangorande sukaɓe ɓe, nangorande ɓen ɓe ganduɗa doole mumen jettaki e doole mumen no hannirta niyete, wallude ɓe e hokkude ɓe ɗin ɗon financement uji kamɓene ɓe mbawa gollanade. Ko ɗum ɗon jeeyi sababu min puɗɗima yuɓɓinde coopérative uji kewɗi, jogui hen ko fandare dañji ko ina tolni e ujunnaji ɗiɗi coopérative ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi. Oɓe saaha tan eɗen dañi hen ko ɓuura ujunere coopérative mo ganduɗa fuɗɗima gollade e nder leydi ndi. Allah waɗi nde ɗo hitande aduna o kala hoolima leydi Sénégal totti ɗum teddugal ngam yuɓɓinde ngel ɗon pijirloji ɗi ganduɗa kañum woni ko wiyete ko Jeux olympiques de la jeunesse e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom. ɗum ɗon hollirta tan ko nden ɗon hoolare nde windere nde jogui e leydi Sénégal e caggal nde teska leydi Sénégal wonde ɗum leydi hooladi, leydi teddugal, leydi joguidi ko wiyete ko juɓɓudi, ko noon kadi e leydi joguidi ko wiyete ko needi. Mamin ɓeydo gollade e on ɗon sifa ngam wawde ɓeydade yuɓɓitinde ko yowiti e jaɓɓogol hoɓɓe ɓe, jaɓɓoɓe e kadi teddina ɓe e teddugal payodingal. Saabu ɗum eɗen gandi ɗiɗo pijirloji ko pijirloji sukaɓe. Ko noonne kadi mbiɗa eeri ɓesguli leydi Sénégal nde mbaɗata hen golle payodinde beele leydi Sénégal wawa dañde hen ɗen ɗon ŋiñoje payodinɗe. Laamu leydi Sénégal ma duus dendagal sukaɓe leydi ndi. ɗum ɗon foof mamin juɓɓin ɗum ha no hannirta ni. Bandiraɓe Sénégal naɓe, nden ɗon hoolare nde desduɗonmi ɗum jeeyi sababu mbiɗama rentini kadi mbiɗama yaafo ko heewi, kadi mbiɗa watti hakkillam ko heewi. Ko ɗum jeeyi sababu noon kala ko ina ɓeydo yuɓɓitinde jaam e kisal e nder leydi he ima gollo hen. ɗum ɗon ko desduɗon kam ko mami ren ɗum, mi wadda ɗum kadi e kettogol, nonne kadi mi watta ɗum kadi e hakkille. Ga hen foof ko ina ɓoccitomi, mi ƴettata hay gotol hunde eko ɓuuri famɗude mi fow ɗum eko foti wonde dow muɗum. en foof fandare nde ko Sénégal. Ɗa foof ko ƴettanmi mbiɗa fow ɗum e dow jaam mo ganduɗa kay ina yiiɗa ɗo ete nder leydi ndi, walla ngal ɗon nanodiral e ngal ɗon beldal e nder leydi he. mami ren kala ko ina reena Sénégal ina adda ɗo jaam. Bandiraɓe Sénégal naɓe, nde ɗo hoolare nde desduɗon min jogui e amen anniyaji moƴƴi, nenne mamin ɗofto komin ngatodiri e mon ko, nonne kadi min gollo ngam yuɓɓinde ɗum ɗon. Bandiraɓe Sénégal naɓe, mbiɗa andi ɗaminare nde ina fakiti kadi ina mawni. ɗum ɗon noon ko responsabilité mawɗo fewde am e min eɓe jaadumi. min jii hay sono ni woni no ɗum muusino e puɗɗogol ngol, ɗum nde haɗani onon on goppani kadi on dogani. Onon foof daadi duusi laamu ngu beele gueɗe ɗe foof ina yuɓɓa. ko ɗum jeeyi sababu kala ko ina muusi min mamin muñ ɗum. Kala ko kewi hamin poti ɗum darde, kono kadi hamin poti artirde hakkillaji amen ɗi min ketto. tengti noon e ɓen ɗon hilifaɓe ɓe ganduɗa ina nodda min e kala saaha ngam yewtidde amen e gueɗe kewɗe. mbiɗama deccina hakkillaji mabɓe no feewi no feewi. jaam mo leydi Sénégal ko ɗum woni yiddam, te ko hen dawammi, ko hen kirdotomi. gasniranmi tan ko e nde ɗo yiyande nde joguimi nde mi yonnani, te ko ganduɗa hay goto wawana ɗum haalande e nder leydi ndi. woni ɗum no tampinirte ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni famarɓe doole en, ha tengti noon e rewɓe ɓe. e ɗeɗo balɗe jawtude tan en jii won hen lorima hen tawa ko pittali mumen jooɓa. mbiɗama jertina, mbiɗama kadi ama wuma daro hen darde fayodinde ngam safrude ɓen geɗe, nonne kadi ngam ɓeydade rende ɓen ɓe ganduɗa en heewi yiyande e mabɓe e kala saaha. nonne kadi e fawde kuule wonande ɓen ɓe ganduɗa so woni woni waɗoɓe ɗen geɗe, ngam wawde rende haqqeji yimɓeɓe kala, wadde ɓe garanti kanɗon nden ko e kisal. e nde ɗo hitande nde paaɗen, Allah ina wawi wona hitande cellal kisal, hitande cellal ɓerɗe, hitande jurmodiral, hitande jafodiral nder dendagal nokkuji e leydi ndi. ɗema ñagono on hitande jaam e kisal, jaam e kisal, jaam. Que Dieu bénisse le Sénégal et l'Afrique. Vive la République, vive le Sénégal.